Fuɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule annabi makko, nelaaɗo e men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. Buuɗal yurmeende, so feeri feeñe winndere, waɗi caafe caafe, moni kala yiɗa ɗuwaade. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala. Jammbal ɗon renndo fulɓe wonɓe e ɓoggi karalleeje ngam yiɗde ferde laabi ɓamtaare. En calminii moni kala, innde mum e yettoode mum, en njuuriima ɗum. Buuɗal yurmeende ñande aamde, 8 lewru siilo, hitaande 2018. So buuɗal yurmeende feeri, feeñe winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo, moni kala jannga heen ngonka. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, tambi aduna o ko ganndal. Nde tawnoo Geno toowɗo mo lesɗaani, tagi aduna o koye dow ganndal. Kala huunde tagaa e ndiyam, kala ko waɗi wonki yalti koye ndiyam. Honna hakkunde jeeri e waalo, Geno taartiniri o aduna, diƴƴe belɗe kame kaaɗɗe, leydi mbertaandi, feŋa kaaƴe, waɗa laabi laabi, waɗa heen ladde sukkere, waɗa duule, waɗa asamawuuji, waɗa naange kame lewru e koode, kulle gonɗe e diƴƴe, gonɗe e jeeri kame waalo, yoga heen lummboto koye weeyooji. Ni woni Geno tagi Aadama, kame joom suudu mum, addi ɗum e o duniya, honni ɗum hakkunde jeeri e waalo, rokki ɗum haqqille timmuɗo, ŋarɗuɗo, yo waaw dañde gannde laaɓɗe laaɓtuɗe, mbele feññina, moƴƴina ngonka o duniya. Ganndal enen mbaaɗen e o aduna, kono ngara e wuro, ngara e leydi, ngara e leegal, cuɓoɗa heen galle, luwa on galle, tawa galle o ne moƴƴina ngonka mum, ne pentira haa yooɗi, ne waɗa teleeji, kame firgooji, kame ventilooji, kame climatiseruuji, ne waɗa karo, ne waɗa duusuuji mum haa yooɗi. Sa hoɗe on galle, wona joom galle o arata ne fewnita galle o, ko an koɗɗo e on galle, toppitto galle o, kame taarindi galle ndi, taw hatta lewru kala aɗa yoɓa ko wiyete kasdi, woni luwaas. Enen ne, oɗo aduna mo koɗɗen, moni kala ɗo woni ko luuɗo. E kala sahaa ka joɓoowo Geno, nde tawno ka juuloowo waktuuji ma ɗi haa timma, ka moƴƴinoowo ngonka ka, moƴƴina taarindi. Sa welsindiima haa ladde ma oli, ko keneeli gulɗi jaw ngarata fiide ma. Sa welsindiima haa keneeli ngari, cuddata ko korɓaale moƴƴe guurtinannooɗe kala kay ko waɗanoo heen. Leydi ndi heewa mooƴu, ndi wula jaw, kala ko waɗa heen gila e jallungol bona haa laaɓa, nde tawnoo waɗi koowoyon ndesa kon ngonata koye leydi. Ɗum saabi noon, aan neɗɗo tagaaɗo mo Allah honni hakkunde jeeri e waalo, huutoro haqqille ma e kala sahaa, moƴƴina taarindi maaɗa, ngannda lekki haɗata ko keneeli gaddooji leydi oolɗundi buy buy e ndin leydi aroori, adda mooƴu, bonna leɗɗe, bonna leydi, bonna kuɓeeje, bonna ɓalli, woɗɗitina asamaan, duule caro, diƴƴe caro, nde tawnoo henndu ene yorna beeli, horna maaje, haa horna ɓanndu ndiyam neɗɗo. So tawi woni ko kenal garkal, taw ko leɗɗe noddi ɗum, ɗum addata ko lakkitaare duule ɓesɗe taariiɗe weeyo, e kala sahaa jippina toɓooli, ɗiin toɓooli nguurtina ndeen ladde, kala ko maayno heen wuurta. Aan neɗɗo jaanooɗo haa reedu mum fuɗɗi maayde, haa gite mum, ɓanndu mum, terɗe mum kala fuɗɗi maayde yooro yooro, fof wuurta, aan e daabeeje ma kala. Ni woni, hay so tawi woni aɗa wakko sawdu ma ngam taccude keeri, ene gasa taw wona ngalu ɗaɓɓoyta, ɗaɓɓoyta ko pinal e ɓeyditoraade humpito ngo Allah rokku ma. Ɗum fof noon a fawi koye ganndal, nde tawno ganndal ko ma jannge. So ganndal janngaama haa gasi, ko ma ngal witte. Eɗen keewi haalde e kala sahaa, mbiɗen ganndal binndangal ko winnda e defte, wiyetee ko ɗaaliyaade. Kala ko winnda e deftere, saɗiya binndi, a jiimat heen tan, aɗa rewa, aɗa refto. Ko ganndal konngal e gite, kono wona ganndal nanngotoongal e junngo, saka mbaawa gollaade, njeñcina heen huunde, haa yimɓe kala mbiima ka ganndo. Ɗum waɗi noon, ganndal ne waɗi naamnde keewɗe. So tawi ganndal woni tan koye deftere, feññinta ngal ganndal ko haalde, taw kadi haala ka aldaa e golle, eɗen mbaawi wiyde ɗum ko caaktirɗe. Nde tawnoo, so en nduttiima to bannge jaayndiyankaagal, ene jogii jaayndiyankooɓe annduɓe, wittuɓe, ko ɓeen njahata mbittoya, mbinnda, njannga lekki, njannga haayre, njannga weeyo, njannga duule, njannga ngonka, njannga renndo, njannga heege, njannga haarandoro, njannga toɓo, njannga kala sifa. So mbitti mbinndi, ngaddi ndokka on caaktoowo saakta. Ndeke enen ne ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, hofiiɓe jamma e ñalawma janngooɓe, enen kala so en ngonaani wittiyankooɓe, en ngoni saaktooɓe ko winnda e ɗe defte, taw aldaa e gollal, so ɓooyi ko ɗum feññinta yawaare. Ɗum waɗi hannde haala heewi, golle pamɗi, fawondirde heewi, pawaaɗo o ko gooto, ñammina galle, holtina galle, so ɓooyi wiyee haydara waɗaani, nde tawnoo moni kala koye mum fawi, tene kañum e alaa ganndal, jogii ko doole oole, koko dogi haa tampi, ene wuuroyi leyɗeele joomen gannde, jaɓɓe gollaade, hay so ene caakta, caaktata ɗum koye golle. Motaani ni ko ɓe mbiya ɓe ngolli, enen kay eɗen nganndi ɓe ngolli. Nde tawnoo kala keɗen kuutoro ko gannde maɓɓe, ko golle maɓɓe, ko kamɓe peewni haa njiiɗen mbattuɗen huutoraade. So tawi weddiima laarɗe ma faade dow kammuuji walla mbiyen e weeyooji, Allahu akbar, holnde ɗi laabi pera? Laabi, laabi, laawol iwde leydi France faade leydi Sénégal, taw ko laawol laana ndiwoowa. Ka weeya ka mutay duule, tene duule ɓesɗe ɓaleeje, holno o yiirata ngol laawol? Omo jole ka laana ndiwoowa, omo dognana on ka laana ndiwoowa, kon 200, kon 300, heen saaji kon 100 neɗɗo. Moni kala ne joli, ne jolde bagage mum haa teddi. Aɗa welti, aɗa ñaama, aɗa yara, aɗa woni dow weeyooji. Omo lumbina ka laana, o ferata, o woofata, tene o iwi ko leydi France, omo fayi leydi Sénégal, walla o iwi ko Afrique, omo fayi Europe, walla o iwi ko Europe, omo fayi Asie, walla o iwi ko Asie, omo fayi Amérique, walla o iwi ko Amérique, omo fayi Orient, walla o iwi ko Orient, omo fayi Océanie. Musidɓe tedduɓe, laana makko woofata laawol. Hol perɗo ɗin laabi? Hol jannguɓe haa mbitti ɗin laabi? Laana ndiwoowa iwa e ndi leydi, ene faye ndi leydi. Wona laawol leydi, ko laawol dow, ko laawol weeyo. Heen saanga ko toɓooli, heen saanga ko keneeli, heen saanga ko duule. Kono ka woofata laawol, haka yettoɗo ko foti juraade ɗo, ka juro, ka jurdo jam jam. Holko fewni ɗum ko wona gandal? Ngal ɗo gandal ko Allah tagi ɗum, kono njeɗu ngu ko mo jeyi ɗum, ko jaɓɗo janngude witti. Njeɗu, ngun njeɗu mo rokki ɗum, o rokki ɗum ko jaɓɗo janngude wittude. Wona mi janngi nde deftere mi waawi, mi fawi heen wonde mi gayni, mi ballima wonde mi haljiti, mi woni gando taw mi wittani. Ndi leydi, ngo weeyo, ndi jawdi, ɗam gurdam, ɗi hakkillaji, ɗe ɓerɗe, holno ɓe mballirte, haa ɓe natta lumbaade e weeyoji, walla e maaje, walla e ceene, ngam dogde jamma e ñalawma. Nde tawno kala kene ɗaɓɓoye eɗen kuufi, soko leydi jeeri e waalo. Maaje ne taari en, sagataɓe ne taari en. Eɗen jogii kaaƴe toowɗe dariiɗe, poɗɗe fuseede hannde mbaɗe garwaayi. Eɗen jogii leydi tindi fewndi, fondi fuseede waɗe ciment. Eɗen jogii kaaƴe jaltinooje jamɗe, hanki mawɓe men ne pewno noon jamdi, taw njowitaaki e woɗeeɓe. Holko saabi mbeddiɗen kala, enen kala njaaɗen? Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ko ɗum saabi noon, dañi haqillaji jurnitiɗi gonka men. Tawi ndeke hayso eɗen jogii gande, jogiɗen ko gande sawtowuji. E sahaaɗi luurondira, ɓerɗe ɗe paaɗa ɓe tikkondira. Jogiɗen ko defte gandaaɗe gila hitaande 1000 haa yetti ɗo ɗo ngonɗen. Koye ɗen guura, kono kadi eɗen nganndi jangde mayre, jangde majje kala namdi ko duuɓe kitaale. Kono so tawi a gayni, wona e majje pawiɗa, barme galle ma, dewle ma, ngurdam ma, ngonka ma, njowitiɗa koye lumbiɓe e gande goɗɗe, ko ɓen ngarata ngarɗinan ma ngonka ma, ndeke tawa gandal ma yoolima e nder ɓernde ma, ndonka famde hoore ma. Ko ɗum waɗi hen sahaji, njiya on gando biyaɗo ko gando, lumbo e weeyoji fenande, walla weeyoji jamfa, walla weeyoji tuumede. Aña haalande yimɓe, hay batte ala ko suuɗi nder, so wona tumumuya, woto dental sarade, kono kayne anda wittoji goɗɗani, ala kadi ko wawi feññinede ɗe gande, saka ɓen taariɓe naftoro, so wona eɗen laarodira guite guite, tawa sikke ala kala kori ndina ñaame ha laaɓa, wona cuuɗi keblorɗi mbaɗa, beele sukaɓe ɓe he keble, caggal yanoɓe gandi laddeli ɗi ko korsi ha laaɓi, galleji koɗaɗi godani, yoga hen ko kolosaren, mbalata koye beddaji, yoga hen mbalata koye demuɗe galleji janani, yoga hen duuɓe kitale gartani, yoga hen tuuma ko bonande goniri toon, taw an mbiyowo ko bonande jomum woniri o, a humpitaki jomum no woniri, yoga hen jaaha ha banne pasuji garta taw gollani, ɗum foof waɗi noon ɓenne ko ɓesnuɓe, nana kebli ɓiɓɓe mumen ha pewni ko wiyete ordinateur uji, an ɓalejo dogannoɗo gendima, paya to mabɓe jettoɗa golloɗa, hande ko machine ngaji gollata, sa ala ngal gandala gollata. Kala ɗo garɗa ko robot woni ɗon, koye robot kaldata, ko machine jabotoma, ko machine yeyanma, ko machine woni neɗɗo dariɗo darde ma, an o neɗɗo dogɗo gendi mum, ngara tawa machine ɓurma gandal, ndeke taare on pewnuɗo machine, kam kam e ma o waddetake yeru, ɗum woni ko Geno wiyata, min ɓurni yoga e yoga, tuma nde yoga jaɓi andude, jaɓi wittude, jaɓi nadde e ladde, nadde e leydi, sali yontede, sali hofade, sali wiyede ɓi kaari, woni kañum tan e tuuba mum, e sentir mum, e simis mum ene tunwine heega, naate ladde mayde ne hen, naate diƴƴe mayde ne toon, naate weeyoji mayde ne toon. Witti addi ɓoggi karalleje, weddi satelikaji, witti lumbini batoje, ngiwa Chine, haye to Afrique, ene lumbo e bempeƴƴe hakkunde maaje, woppata laawol, tawtoytaake Amérique, ka fayi ko Afrique, sikka ala ka ara haka yetto Afrique. Aka jolni ujunnaaje, ujunnaaje conteneer uji, ko woni heen ko kala, wiyaaɓe ko annduɓe Afrique mbaawa fewnude. Ala kala bato giwowo e Afrique, faade leyɗeele maɓɓe, so wona kamɓe koye maɓɓe, ko ɓe ngare Afrique, ɓe cefi maaje Afrique e gande maɓɓe, ɓe ngitti ngalu Afrique e gande maɓɓe, ɓe njolni ngaluuji Afrique e batooje maɓɓe, ɓe nawi leyɗeele maɓɓe, ɓe ngarɗini haa feewi, ɓe ngartiri kadi, ɓe njeeyi ɗum ɓesnguuji Afrique naaɓe. Ko ɗum saabi mbaɗɗen eeraango, mbiɗen banndiraaɓe, yonti kebloɗen, hay so en keftaani ɓe paandoɗen. Holno mbatten? Ngare noottoɗen fedde heblo sukaaɓe Afrique. Fedde heblo sukaaɓe Afrique laari e kala banngeeji, yiyi heblo ngo ne ŋakki to bannge jannguɓe faransiyankoore, angliyankoore, arabisa, ko noon ne kadi defte men Qur'aana e sariya ɗe njaaruɗen e fuɗɗiiɓe janngude fulfulde, heblo alaa heen. Ko ɗum saabi mbiɗen, ngare njuurnitoɗen ngonka men, jogiiɗo behel, jogiiɗo baalel, jogiiɗo gertogel, jogiiɗo paɗel, e moni kala yo addu ko jogii ko, ndentinen doole men, ngonen neɗɗo gooto. Ngaan saanga ma heen cuuɗi toowɗi, nannen heen sukaaɓe men, njannginen ɓe kala ɗemngal, njannginen ɓe kala ganndal, mbittinen ɓe ladde men e maaje men, mbele yo Allah kamɓe ne wooda ko ɓe peññini, mbele janngo koyɗe maɓɓe ndaɓɓiɗa e ɗaɓɓoyde ngaluuji, koyɗe maɓɓe njaaja e ɗaɓɓoyde gannde, ngonen ŋarɗuɓe e gannde, ngeggene haalde e kala sahaa, teskoroɗen golle e kala sahaa. Ni woni naaten e aduna mo leydi Chine naatiri hannde e weeyooji duniya. Ndaare leydi France, holko woni koyɗol maɓɓe hannde? Ko yo leydi Chine yiɗɓe, yo batooje leydi Chine mbattu lumbaade e maaje ko wiyete navire, woni laaɗeeje mawɗe jolnooje kene ɓura sembeeji ɗi hay gooto waawa qiimaade. Ngiwa toon to leydi Chine, ngara e nder leydi France, mbatta waddude e maɓɓe junngo e faandu, mbele njeeygu yaa hakkunde maɓɓe. Amérique, 50 e ko fawi leydi, yidde mum hannde kay ko yo leydi Chine addu laaɗi mum timmuɗe, mbele ɓe mbatta wostondirde ko leydi Chine fewnata e ko leydi Amérique fewnata. Holko saabi ɗum? Ɓiɓɓe Chine naaɓe ko heblaaɓe, kono eɗen nganndi ɓe nanata arab, ɓe nanata français, ɓe nanata anglais, ɓe nanata allemande, ɓe nanata pulaar, ɓe nanata ko ɗemngal maɓɓe chinoire nde. Ko ndeen ɓe ndutte ladde maɓɓe, ɓe ndutte leɗɗe maɓɓe, ɓe ndutte diƴƴe maɓɓe, ɓe ndutte koye maɓɓe, ɓe ñihli haqillaji maɓɓe haa njali. Hannde moni kala nana huccite Chine. Holmo yiɗa Chine? Holmo annda Chine? Holmo nanata Chine? Est-ce que Chine, Chine koko witti, Chine koko anndi? Waɗi ɗum noon ko Chine jaɓde ruttaade e haqillaji mum. Allah jeyi ganndal, a ngala welta e dow men. Omo yeɗa ɗum jaɓɗo wittude, omo yeɗa ɗum jaɓɗo janngude. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ko ɗum saabi fedde heblo sukaaɓe Afrique dari. Wi e hey mon fulɓe Afrique, ngare ndenten, ndendinen sembeji men, mahen cuuɗi, keblen sukaaɓe men, ɓe cuusa, ɓe ngona jambareɓe, ɓe njaada e jamanu, ɓe njaada e duniya. Buuɗal yurmede, so feeri fen jeeɓatake, moni kala jannga hen gonka. Sa nimsi, a nanta ɗemngal, sa nimsi, a wawa windude, a jibini ɓiya, a jannginaani, a windinaani, laaɓi ko hoore ma puntuɗa. Ano gonɗo e leyɗele, aɗa dawa, aɗa jofta, ɗaɓɓu hay soko waktuji ɗiɗi jannga, nde tawno gandal ko nde jaltuɗa, ngarɗa yo aduna, ha nde jaltuɗa o aduna, Gandal gasata, gandal haɓantake. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, giɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, ɓattake buuɗal yurmede, yo jaam ñallu wuro e ladde.